wombayde ɓe mbayde tiri deuxiéme tour oɗo yo ewli sababu yeɗumen sababu jarɓe tawaɓe aduna meɗen gurda munɗen gassi wakkati munɗen bonaayi muuje heekade ɓiɗɗo jamɓe hakkude geeji e maleo hakkude bobodo borboy hakkude gajaba jala e karamali mango ɗum saabi soɓe naati ɗo ewli soɓe talade aminne nokku o jooni ɗo baɗe bela kiltirɗo afo abinagal ñama kalen ñagotoɓe alhaji barahima amadou ali amadou o wiɗi ɓiɓɓe wombay ɓe mbiyon pulako mali miɗen keego ɗum en mbiyata mbiya ɗum en allah hollu enma wuuri miɗen ɗaadi ɗum en duwaw miɗen ɗaɗi ɗumen duwaw homo woni alhaji barahima amadou ali amadou afo abbirago dawɗo amin fo kanko ɓuri ɗum dajal dawɗo amin fo kanko ɓuri ɗum dawle dawɗo amin fo kanko ɓuri ɗum daragade suudu babaɗum ɗo mawni alhaji barahima amadou ali amadou o noddi appel o wi omo heego pulaku omo heego suudu baba ɗum fo omo barkina ɗum batte makko kanko e ɓinɗe jamɓe tawaɓe golli golleji laato joɗɗi farja hakkude gaɗa hali e maari gankoɓe hakkude a aéroport a aéroport hono alhaji seygo adoumaro amadou bambara mawde en hono amadou jina alhaji isa samba jakke lamba samba en hono yero babaɓe sadio arani bukadi wuuri abba sambande badara en hono alu alhaji hamidi arani bukadi wuuri abba sambande badara moɓe gel o hokkima min gardi ɗo joni hono ɓeɗo ɓiɓɓe jamɓe e hono yero hammadi samba en nasru oumaro mallama alfano moussa amadou moussa sabara en e lamina toka guuro modi allah no haabi abdourahmane bou bañero en so tawama fa guine kutori yal noon hono amadram mahammadoun muñ en so neɗɗo wiɗo limta yimɓe fo dañanmo yeggiti on ɗon tan min joppay tawi goto e jamɓe gorko hen debbo hen suka hen mawɗo hen goɗɗuɗo hen ɓaddiɗo hen kala ɗo ɓi jaɗo tawami en yetmi keeguira waga miɗen ñaago allah holla ɗum mo wuuri oɗon andi minen ka onon ni min don ton toujours aba guuro ewli baba yaya adda ganna yaya adda waadu yaya adda kowiɗo yaya adda kiso yaya adda dosa sabare dow amariyami yaya adda dayma dawu kaduma banande banande baba yaya bajomo yurminagi dow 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 amadi amadu mari daima babuma buraima hamadi amadu ali amadu avel ali amadu ali amadu modi ali amadu diko ali amadu kumba ali amadu aba ali gon anani dembole ibi be jambe labi soga tuwa modi alai mbaja ya banyero dari albarka ma hujunaji gorko juude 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 juwa juude lonnirde juude lootorde juude no haabi abdourahmane bou bañelo aba haali gonga lamira taka guuro modi alay no haabi ana hani wurde fa juuta kaya kayo layni doori karami a jomboli maaji banande baba yaya bajomo yurminaji nani dia ɓiɗɗo fulɓe ɗiɗo golleji moƴƴere nafata ɓi adama e toga samba bogayi wayi galoma wayi galoma samba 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 mo ternaadi yewuni e ɓide en yimañeyɓe aba haali goga toga samba bogari modimbo o jando duna hani wurde e koyda allah bellaño amadou modi koyda yeyi jongarena wuri nde bana agori nawre nde kobora gayna allah bellaño modi amadou amna abakar o jiina ɓiɓɓe jamɓe ɗum ɗo moƴƴen nafata ɓi adama hey miɗa barkina on pulago e bano pura amadou usman bo umma fade yero tagi
Banu Bura Ahmadu Musa Ali Musa Ali o woni president walde Alhaji Yero Asfoul numéro 1 et numéro 2 o jandu du yo buran do wallo de nyaago tobe non o goto e gay bidde galle jammi di jillaali tuudi to tinuma jere bayri jere balal jere jonya jere jokko ga jere hey pula go galla go ga non Baba ya ya, mali mango ya asakai mali mango marga mali mango dau hama jami ya ya ada doza. Nyende deno wudere hona tesu ye banande baba ya ya ne. Wombai da tawa mafake yu porboy abijaka nyakata sapo. O yumbi wombai da ndarti ya ndarti. O wadi hondo samba gurno samba wadi joni yu mungu yu wadi ndola kaji. Hey, so kwele timo ngani ina hale. O wani ya na wala fu. Yaramama oron kani hellenere kellenebe fobbenebe fobbenebe ni men nari fude fobbenebe ay tegere fu kellene e ogana dara yago warta ko boyene ay kellene tibe kan simoro no kanga degi di jawga sara ina mo yamba kellene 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 mo be na tura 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 hey guro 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 ni mo tro banda ha to ba godo wonga sonon pati pati kan ko de ban ay anni to to me da wata ni jiba Alibi ya mepulila si amfila anje gulu bela jilema kapu ka awde sikile ndo ka amfila kwa ni watina ya wisi ka fuko amfawo kuludobe keneka halibi Femye Musa Kuyati nuba wile ku Ben Beka alia nga parendo ya bea Amara Keita alifana nga parendo alifana be kene kondona kategera fae Ben ka jabati Ben ka jabati Ben ka jabati Ben ka jabati Hey, I'm about to go back to the news. Oh, how do you be a program continue? This is a common super guy jump.